Oddirene so andano ceerno nawara ceerno Hamdou Rabbi Ndathie nga woɓuɓe yaade Ablaye Camara cuune to sen yaari cuɓaram ndeysan génération makko wiyata Baba Kane sino hoddinano no suhur gonɗo e saaha mum bobo noon de Jan bismillah bobo nokku on sottira wondaka sukaɓe gonɓe needi pas de respect pas de considération Ibrahima kam mi anda konko qu'est-ce qu'il y a mbaɗa haalomo regina tawi Ibrahima an jeera hanko kaana yaagal walla jeeranko saaba yaagal walla jeeranko ɓurdani an ɓuri han wedde leɗɗe ma laaɓ ete ɗum ɗo ko profite ɗo en ko fof koye barkam de barkam mine neɗɗam tan fansuji ne ngara tan rawannani yaltinani yan ara ɗum wona Allah ɓolo wona ziyara Allah ɓolo de ɗum kay ko ziyara na won ɗo wona ziyara Allah ɓolo haala arande sila jarani tan wala hoore ma buggo a juulani de an woni ɗo sila Ibrahima hoɗiyam ma sila mi an betti kam no tewi Ibrahima an bitte non mais attends sila ɗe golle mi sikkuno ko amre waɗa ɗum mais wona am annene ko mbaɗɗa ɗo en ko cikka noon goɗɗo waɗatno ɗum wona an Ibrahima foti yaɓɓude mi ɗo en hayi daroɗa 30 secondes kaldayam calminama ɓenna ha kono an jeeɗa koye génération ɓe gandanɗa wonma ko haaɓe leɗɗe ɓe kala nde nanggui hunde parmono en ɓurno gabɓude towno balaɓe ene jahen dose ni cikke ko caabi alsani jogui taw ko caabi jeyge jogui ɗon ɗum ɗo ɗum ene jaari an aɗa yaɓɓami ni sans salutation bawa silla hettomi haalduma an hay so min kini yaɓɓi dow ma ene jaari aɗa soppinoɗo aɗa buññino e dama gam yuhinade bonanneɗagal nde mawɗo kilifa mbiya buññino kelme no wayi hewde ni ya beaucoup de mots poɗɗa wiide ko wona buññinade joni famno e ko cikkuɗa ko a juumi wona ɗum omo jeeya hettomi no feewi ko wiyete ko jaari te à partir d' aujourd'hui o ari woddede men appartement gonga ɗum addimo ɗo golle kadi golle ala so wonno golle hay min koye appartement he gonmi min e neɗɗam funére am gongo ala ɗo kono ala ɗo min mboɗen ɗo en ko mbattamo entré joɗɗen ɗo ene kalden wona enen gondi appartement he mais ko adi komo fuɗɗo golle mo andine ɗumi ni yaata e joni mbaɗa minnene mi fotani andidemo ɗum e ɗum mbaɗa minnene mi wona neɗɗo appartement o on ko tagi aɗa yaɓɓannaɓe yaha nder joni omoni yeeso ma pourquoi omoni bisimilla bienvenu mboɗo mbaɗe jaam mbaɗa wi kankay machallah alhamdulillah kono noon boy a are mission de appartement gonga e bango ko gotum wallahi a janna ko andi ɗum appartement gonga ko mission ka missionnaire ko œuvre social retour ala hen ara mo retour ala hen salaire ala hen ko mbatta ko sponsor ala hen ay haala merkini a heɓata hen wadde so tawi an a woppi haalaji belɗi ɗi foof aade appartement gonga a waɗi engagé de ala aboneji ɗi pirtani haydara andu kam kala ne neɗɗo yemma ma wiye ma ko boni ma ƴette ma wiye aɗa ƴeewi ƴiƴƴi aɗa yehi pej aɗa yehi faj e persilva so tawi en toɗɗima koyeno jaarni ko heftindemo e andude carrément so ari aussi kadi ma addu plus e ɗi wiyatano TV e appartement aɗa andi ara mo gañi o sikka ɗo ene waɗi ni o sikka ɗo ko ɓuɓɗam won ɗo hen o sikka ɗo gueɗe ko gasi taw noon haydara fuɗɗa ko ɗum de baylo de tafar kange tafa kalis kadi baylo kadi autre temps en tout cas pas noir boɗejo ti promé di bien di lourd similement appartement gon hande aussi père Amadou mo sikki ala Amadou mo jaɓɓi koygal seeɗa ok d'accord mo jaɓɓi koygal seeɗa
bismillah ma baylo beleje appartement donc aussi avec bismillah aɗa andi sa yimi haalnimo ni tan mi yiɗa haalandemo ko weli jaha ɓoye muusa mbiya min kalnanamo ɗum min komi direct. Nous les intellectuels on dit les choses telles qu'elles sont. No wordini no min kaldat a ari ɗo ene a tan aɗa liggo kono o fare nayɗa min kam gueɗel goɗel tagan mi jaɓata mbaɗoy gadda ɗo sponsor te ko goto tan min cohlumini mi cohlani ono comti mi cohlani gadɗo o jaram gadɗo o araya warga sa addini kam sponsor maɗa mi wonti pogiro o koyɗe ma e la poche o oɓe mbaɗomo massage. Ok. En tout cas, c'est parti. Bientôt, Inch'Allah, John, appartement Gong avec Mamadou Silla, Bayo Balay, Ivan Mental, Pigotar TV. C'est parti. Comment on sourit, on a fait. Sourir, voilà, ça va et John, on va aller him. John, il y a un vérifié, voilà mon stage, voilà mon casting. Alors, il est casting là. Il n'est pas casting là. Non, totalement, je connais beaucoup de choses, hein. Ibrahima, non, comment dire? Ma ngol heewi liƴƴi ko na ɗiɗi fof ñamoro kono ngu ling ko ñamudo ngu appartement gonga niwlu ma waɗ zabara men teyi kadi wi ko baylo bonejo tabi mi jokkiro hoddiro jammi an ko hoddiro adduma ɗo Ibrahima so hayno omo gulnami kono noon so haali han kadi mi yanat o yaro haɓɓani lobol eey ko ɗum iba habi mbaɗa fattan ha garon bisimilla